Page 458 et 459 ka tafsir Al-Qur'ana de, sura 38 et 39. Qala wi, "Fal haqqu," mi wondiri gonga kam min kadi, "wal haqqa," ko gonga, "aqulu," mi woni wowlude ɗo, "la amla anna," min kadi mi hebbina jahannama, yite jahannama, min ka immorde e ma, "wa mimman tabi'aka," immorde e kala jokkoɓe ma, "minhum," e maɓɓe, "ajma'ina," ɓe dendagal. Qul wi ma as'alukum, min mi landaki on, alayhi, e ko mi wajoto on ko, min ajrin, immorde e joddi, wa ma ana, mi wonali, minal mutakallafina, jeyaɗo e fawtiɓe on. In huwa, nde Alqur'anare wonali, illa dhikrun, so wona waaju, lil alamina, wonande tagore nde. Wala ta'lamunna, aray non andon, naba'ahu, khabaru Qur'an, ba'da hinin, ɓawo sa'i feƴƴi, ɓawo lajal feƴƴi, ɓawo dumunni feƴƴi. Suratu Zumari makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Tanzilul kitabi, jippagol nde ɗo deftere, min Allah, ko immorde ka Allah dey, Al Azizi, on tedduɗo, Al Hakimi, on nyenyuɗo. Inna menen anzalna, men jippini, ilayka, faade ma, al kitaba, nde ɗo deftere, bil haqqi, sabi gonga, fa'budillaha, rew Allah, mukhlisan lahu, laɓɓinanamo addina, dina kan. Ala, faame, lillahi, ko Allah waɗani, addinul khalisu, dina laaɓuka kan. Walladhina, ɓen, ittakhadhu, jogeteɓe, min dunihi, ko hewta Allah, awliya, a weldiɓe, ma na'buduhum, sa landike ɓe inna, menen me rewirali ɓe, illa liyuqarribuna, sona e ɓe ɓattin men, ilallahi, ka Allah, zulfa, battal. Inna Allah, ande Allah, yahkum, o ñawoyay, baynahum, hakkunde maɓɓe, fima hum, fi kon ko ɓen, fihi muɗum, yakhtalifuna, heɓe lutondira. Inna Allah, ande en Allah, la yahdi, o fewnata, man huwa, ommo kañum, kadibun, ko fenowo, kaffarun, yedduɗo. Law arada Allah, hara Allah no falano, an yattakhidha, nde jogitoto, waladan, ɓiɗɗo, lastafa, o suɓotono, mimma yakhluqu, immorde ko taki ko, ma yasha'u, kon ko faala, kon ko ɓurani mo, inna ko ɗum ɗon ɓiɗɗo an o. Subhanahu, kono laaɓal woodani Allah, Allah feƴƴi jogagol ɓiɗɗo. Huwa Allahul wahidu, kanko ni Allah jo gooto, bajjo, al qahharu, foluɗo. Khalaqa samawati, kanko ni ko tagi kammuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, bil haqqi, sabi gonga. Yukawwiru layla, himo tagga jemma on, ala nahari, e hoore nyallal ngal. Wa yukawwiru nahara, himo tagga nyallal ngal kadi, ala layli, e hoore jemma on. Wa sakhkhara shamsa, himo ɗelta nange ngen, wal qamara, e lewru ndun, kullun ɗi fap, yajri, ɗi doga, li ajalin, ha e lajal, musamman, wi'angal. Nyande go haray lewru ala, nange ala. Ala, faame, huwal aziz, kanko Allah woni tedduɗo, al ghaffar, yafotoɗo, wayliten. Khalaqakum, o tagi on, min nafsin wahidatin, immorde e wonki woti. Summa ja'ala, refti o waɗi, minha, e makki, zawjaha, ɓeyngu makki, wa anzala lakum, o jippinani on, minal an'ami, immorde e nemoraɗi ɗin, thamaniyata azwajin, noneji jeetati. Yakhluqukum, himo taga on, fi butuni ummahatikum, e nder deedi yumma mo on. Khalqan, tago, min ba'di khalqin, e ɓaawo tago. Fi zulumatin salasin, e nder niɓe tati. Ɗen niɓe tati on nodday ka numéro téléphone ji. Dhalikumullahu, a ko oɗo woni Allahjo mon on. Oɗo Allahjo mon, rabbukum, woni joomi mon. Lahu, ko kanko wodani almulku, laamu ngu. La ilaha, ala reweteɗo, illa huwa, so wona kanko Allah. Fa anna tusrafuna, ko on no rewira ɗon, itta ɗon e faamugol gonga kan. In takfuru, so tawi woni on yeddi, fa inna Allah, ande Allah, ghaniyun, ko galo yondiniɗo, ankum, gaye mon. Wala yarda, o yarlanaki non, li ibadihi, jiya makko ɓen, alkufra, keferankaku ngun few. Wa in tashkuru, so tawi woni on yetti, yardahu lakum, Allah yarlanto on ɗum, o weltanto on ɗum. Wala taziru waziratun, wonki wo nangitirtake, wizra ukhra, bakkatu wonki go. Thumma ila rabbikum, refti ko faade ka jommo, marji'ukum, woni ruttorde mon nde. Fayunabbi'ukum, o humpita on, bima kuntum, sabu kon ko laati ɗon, ta'maluna, hiɗon golla. Innahu, no kanko Allah, alimun, ko anduɗo, bi dhati suduri, gunduji ɓerɗe. Wa idha massal insana, si memi neɗɗo on durrul lorra, da'a rabbahu, o nodda joomi makko, muniban ilayhi, hara ko tuubuɗo rutti ka makko. Thumma idha khawwalahu, refti si o wayliti ɗum ɗon, ni'matan, o watti nema, minhu, immorde ka makko kanko Allah, nasiya, o neɗɗo yejjita. Ma kana, ko ko laatino, yad'uhu, himo noddayno, ilayhi, faade muɗum, min qabilu, ko adi, wa ja'ala lillahi, o waɗana Allah, andadan, sanamuji ɗimmoɓe. Liyudilla, fi yo majji, an sabili, e gayi ɓantugol laawol Allah ngol. Qul, wi'u, tamatta, an on dakkimitor, bi kufrika, keferankaku maɗa ngun, qalilan, seeɗa, innaka min ashabin nari, ko a jeyaɗo yimɓe yiite. Amman huwa qanitun, ka ko on yankiniɗo, hino rewa Allah, ana al-layli, tumbere jemma, sajidan wa qa'iman, himo sujja, himo daro, juula, rewa Allah. Yahdarul akhira, himo reeni kanko e lahara, himo wattili, himo renti fi muɗum. Wa yarju, himo tiƴi kadi rahmata rabbihi, yurmede Joomi makko nde. Qul yo, hal yastawi, taw sino fota alladhina ɓe ya'lamuna anduɓe, walladhina ɓe la ya'lamuna ɓe anda o oye. Innama yatadhakkar, and ko wajitoto ulul albab, ko jomiraɓe haqqillaji ɓen. Qul yo, ya ibadi alladhina, kono jiyaɓe amanu gomɗinɓe, ittaqu rabbakum, koni hule Joomi mo, lilladhina ahsanu, hino wodani ɓe moƴƴinɓe, fi hadhihi dunya, e nder oɗo aduna, hasanatun, moƴƴere. Wa ardullahi, faame musidɓe julɓe, leydi Allah ndin wasi'atun, ko yaajundi nde. Innama yuwaffa sabiruna, ande muññiɓen ko ɓe yoɓete, ajrahum, joddi maɓɓe ndin, bi ghayri hisabi.